Tinade e tidde e leñol mun wi salmini en o addi beeji o addi ɗo beeji kesi o teddugal men o rokkani Saliou Sabali ko Sare Sambu woni o woni Amati Diane ko mbayɗumi Sare Sambu ko e hande hikka waɗi duuɓi 19 miɗo haala ɗo haala tariko gimmore Sayko Umaru Fuuta Tooro nattugol mo leydi Mali ɗum woni ko jewtanmi hoto mo natiri e nder leydi Mali komo immi ko e nder Fuuta Jallo ɗum woni Lagine mo natiri koɗo wiyete Ceel Baabi o rewi kayi mawde o yawti kayiyel ha mo natti ñaarela ɗon Boɓoli ñaari en maayi komo yetti ñaarela ko mo waɗi lettere e dow aali ɓiɗɗo Damanso Moussa Diaw e Ablaye Mbaale wi calmini en e kadi kande
windi Ali Daman so leetere wondema mbon ara Ali Daman so laarnoyi nokkuji kewɗi ɓe mbimo o koɗo si ari ha yettimama a jaɓat feere koɓe wima ko so a jaɓani mayde ari fof kal sari Habibou Balde on ko jamanu tawni ɓay mboɗo kaniɗo Salimata Diallo Kolda woni kanko sari komoɗo Allah wornimo andi tomo naatiri masalanke goto ene wiyano Mamadi Kandiaye mo jibbi takko saare mabɓe mo waɗi on wirdu on joguino temedere suudu temedere debbo mo tammi mo jibini ɓiɓɓe 113 mo wirdi hen Mamadi Kandiaye ari natti tawi Sahi Kumaru e nder suudu kanko Mamadi mboyi ɗo kam hoto wonɗo Sahi Kumaru yimo koɗo suudu am ɗo gonɗo mo wi hombo woni an o wimo ko min ceerno o mo wi ceerno mo ɓoymi nande o wayi ko min tigui woni ɗo o wi an hono gaddirɗami ɗo o yimo bawɗe Allah ɗe saliyaɗe gaddirmami ko Ali Mbaalo rewɓe Adama Diamanka Adama Diamanka Ali Mbaalo rokkidi ɗo kalsi o e rewɓe mum fof Adama Diamanka e Coumba Diaw Adama Diamanka e Coumba Diaw ɗo ko Hammadou Bande rokkana ɗiɗo ko Hammadou Bande Ansara Diaw ɗum woni Ansara Diawa Ansara Kande Ansara Kande Ansara Diaw e Farmara Seydi he Fatimata Seydi Muntel wi yaltini ɗo biyeji kesi o yi o rokkani kala garɗo ɗo hirde emo arani hirde saabu mon andi garɗo hirde mo arani hirde fof anni oɗi timmi fof ɓen gandi onmo dañi hande weltare Mamadi Kandiaye wi Sahi Kumaru hono mbaɗɗa ha gadduɗami e nder suudu ma o yi ɗum bawɗe Allah ɗe caliɗaɗe o yi ɗum aɗa andi ko noddirmami Mamadi Kandiaye yimo mi anda o yi miɗo yiɗi juula koora cakkora so neɗɗo ko gartigade so adaki e diine ɗi moƴƴi sakkito e diine Mamadi Kandiaye yimo joni noon ɗo ɗo jooɗiɗen ɗo mi wawata wiide mami jaɓi mi wawata wiide mami salima saabu mbiɗo huufi yimɓe min 100 debbo joguimi miɗo jogui ɓiɓɓe 150 watti hen hoddiɓe mi yahanni mi haalnaɓe soɓe jaɓi ko mbiɗa ɗo ko minen mbi min jaɓi soɓe calima bawɗe Allah ɗe mbaɗɗaɗe mi wawa heddade e juuɗu janggo noon miɗen mo mbaɗi invité gara Boubacar Yo Batu Kande Adama Mbaalo
Isa Jaw e Jabu Mbaaw Salimatu Jaw e Jenabu Balde e Ummu Mamadi Kanjay arti mo tappi tamulde nde fof rendi o yi teddungal mon ceerno mbo ɓoyɗon nande miiteɗo Saykou Oumar immiɗo to Fouta Toora o mo waɗi kam hande e gandal makko ha tawamimo e nder suudu minen tan ɗiɗo mi faala on haalande nantina on de ko kalnanmi on ɗo ko wona caakan o wi noon yimɓe makko ɓe o yi on ko dokkaɗo mi waɗimo invité janggo wallu ha mbon ɗo ara mi jii ceernajo men mbiteɗo Cheikh Amadou ko haalananno en to banggue dewal Allah o ɗo ko ɗum ari sa jaɓi kaldon ha on kawɗon ndewa komo wi ko sa sallima rewde komo wi ko mbaɗon jamde ha mo Allah fooli fof masalan ko ɓe pii gumodirɓe mbi bisimilla bisimilla ha mo ara nde Saykou Oumar en goɗɗito e kaneji saare he eɓe jogui 3 rawandu kanko Mamadi Kanjay e yimɓe makko ɓen jiiɗi jaɓɓade Saykou Oumar dawa ɗi dilli futankoɓe mbatti fellude dawa ɗi piyani sukaɓe gari mbi Mamadi enen jiiɗi jaɓɓade koɗo on koɗo ɗi immoɗi fella dawaɗi meɗen muñal ɓurtugal ngal ɗum ko kulol Mamadi Kanjay yiɓe ko kanko ari ga meɗen mbaɗen feere neɗɗo kala ko mbawnuɗa won si tawi neɗɗo ari ha yettima galle ma on no wawi ɗum o wajiɓe ha ɓe jotti ɓe totta ndiya ɓe calmodira mo holli Saykou Oumar rewɓe makko ɓe temedere debbo temedere suudu mo tammi ɓiɗɗo gorko mo jibini ɗum ha heeɓi duuɓi 9 ɓe ceerti waɗoyi harande mum walla waɗoyi nokkude mum dana natittaɗo on galle aduna hay sondo ko hoɗum kewi non Mamadi Kanjay lamorno mo hollay ɗum 3 suudu hakkude baaɗirawo he tanirawo makko he ɓiɗɗo momo jibini te koddiɗo o yiɓeɗo fof min fewjande Saykou Oumar wimo an temedere suudu heewi koy wona noon Allah wi mo wi ceerno hono Allah wi o wi ko rewɓe nayo pet duweɗa ɓangde he temedere debbo ɗum ɗa fof goppa ɗum hono mo wi ceerno awa ko ɗo tiɗinni he Allah ma o Allah ma o toujours ɗi haɗi yimɓe kala ko welata min ɗum ɗi tiɗinni ɓe kaldi juulungu ha Mamadi Kanjay e mbiyo jaɓi ɓe mbi kono minen joguiɗo mawɗo amen goto sina on mawɗo amen tubnuɗo ha mo jaɓanima minen heddiɓe a tubno minen ɗo janggo faɓɓi janggo min pirti o yi hono on wiite mbo yi ko on wiite barka sella kon ngol kalsi ari o woni kase cukalel garme jadigi Isa min beltima e semmila o kono si Kumba e haaɓi Saykou Oumar wiɓe hoto on barka sella konngol woni o wi ko barka ɓolo min mbiyannomo kono hakke kala ko mbo aadani neɗɗo mo meeɗa firtude mboɗat Saykou wi janggo mi dawanambo kabir saat nde pinani wondema janggo mon dawana Mamadi mon dawana janggo barka sella konngol woɓɓe ko ɗum addi ɓe boppi koɗande maɓɓe ɗe ɓe doguira musidal maɓɓe ngal woni to ɓe mbi si Saykou Oumar membini barka ha mo ronki barka ta o narti e nde men saare itali ɓuɓatta mimbi law Saykou Oumar wiya haɗe damal barka ɗo mo tawi barka ɗi yara ina hakkilo mo woni kaljari Saykou Oumar dari ɗo takko damal ɗo barka laaɗi andile ko neɗɗo ari ɗo moyi ɗum an hoto paaɗa
tawi ko waɗimo jawwali ɓoy ɗum wona jawwali mbimami hoto paaɗa tawi ko waɗi yimɓe koto maɗo garmi mbo wi hoko garanɗa mbo wi mi faala pusen ɗima jalaŋeji boppaɗam ko jam mi diiɗa ɗo juulirde Allah watte noddede ɗo barka wimo tawi ko waɗu ayi ɗum kon jiruɗami ko tawɗa ɗo ko ɗum ko ɗo ɗalta ɗum min wona hande puɗɗumi ɗum wadde aduna tindinɓe man wa arde hoɗande am ha kalden ka haala walla mbadden ɗe janggo ko welani ɓe funtima ɓe ɗi gandinmi ɓe mbi o yiɓe hono nanɗa mbiteɓe say ko mbaɗa wi o ko an wiyete barka o yi wattu ɗon sella konngol o kala mami immotako say ko mbaɗa wimo ayno noon mi ƴeesat ɗi jalaŋeji ma mi diira ɗo juulirde Allah watte ɗo noddede barka yesiri jalaŋeji mum ɗi mo dimbi faandu ko jam mo yari ha mo ɗomɗiri mo membini ɗi say ko rutti wi o hooti to iwno ɗo hakkude barka ɗo hoɗi ɗo heɗo mo iwno ɗo kilométre waɗi kono balɗe jeeɗiɗi say ko ɗaɓɓe yiyaka yiitani saare ɗo iwno ɗo ha mo hoƴƴoya mo artira yimɓe ɓe mbimo say ko minen min paalanno cela barka o wi o ko punti Allah ɗi mawni e makko si a yimi majjiɗo iwnomi ɗo henna ko punti Allah mo haɓata wallahi Allah ñande wottere saltoto ɗi punti te mi immota ko ɗo Allah saltaki punti ɓe mbi say ko a tippi ko tiiɗi duuɓi capantati pawɗi minen ko ni min mbuuri e juuɗe barka kalsari muntel woni o woni Allah ji muntel kanko jeyi bande o no wari ando golle ɗum ko sara fullere mi meeɗi ñaagoyade Allah ji Bakary Konté Gambi Sara mbimi Allah ji Bakary Konté gumbo kinanga o wi kam bisimilla jaare ta ko yere gumbo awayde mbiɗen jarama bamana ko ani ci sara fullere ni no wari mbiɗen mere heppa inde bamana ko gansante to ko soro mbaɗade ba soro alaji mun ten ani suro baru mi rokki en duuɓi nayiri jangi bambaɗo ɓeydata dokkal mum de ko pullo waɗi fo ɗum kalam mi ɓeydata mangata natti kalwa fodde lewru e balɗe tati mo yalti mbo wi miɗo yahana barka sella konngol ɗum mbi say ko mari il faut noon jiloroya sengo wongo tenkina barka o wi sinami eesi jalaŋeji makko ɗi mi ɓennata ɗo
kalsari jalima ka oɗo ko miñiraɗo alhaji muntel o woni alhaji aliou seni o yi rewɓe makko ɓe fatimalo e galle balle e jeebu balle e jaari balde alhaji muntel mbiɗa yiɗi dokkami compléta ko moƴƴo tawa wona hi wutte hi meselal hi boruji ha ñalgo amen fof heeɗi yetto enen ko laarete heɓeto o rokkani ɗo habibatu kande e adama mbaalo ɓe goni rewɓe boubakadi jiraɗo kase kase mo ala kasiji mo ruttani barka sella konngol mo yeehi ha mo yetti barka wimo a artirin ceerno e jaani ko mbanmi himmanko ceerno wimo min de miɗo yiɗi jaɓanami mi eesa ɗi jalaŋeji ma mi waɗa ɗo juulirde mo timmini jalaŋeji makko ɗi balɗe tati ɗi tawi ko majji ene nayi ɗe hocca artu farba guwa on woni gawle makko wi ɗum tawi ko maru hitta e ɗe andi e mbawanta barka haɗi mi yaha to Cheikh Amadou waɗa faborde mbo faabo en ɗo noon mettuno tawi mo ƴefti ko wiyete kuyi fo yakkude ko andi ko ɗon ceernajo si ceernajo yima ma laab ko hunde mettude hunde nde daɗotako kele ngana woodi kawron joni mbaddon ko batton ko kono ceernajo so yima ma laab jengi bambaɗo fiwani ma laab sa yimirani sese en kotta Sindian Hasana gonten e wiite Sindian Hasana no heewi ɗum ɗo ko takko Fafakor takko Dema Dia takko Ousmane Boori en takko Sindian Mamadou Yellen barka nde mbo yetti kanko Cheikh Oumar barka soyni mbo wimo ceerno hande noon kumneten woni laabi tati hande ono ɗo hande a hottami mi wurta cikkumi way mbo rimani ceerno o wimo hande tawa wortimi diida ɗo jama mi duccat defto am nde hande ma laab mbo ɓoymami wiide o hande ma laab barka immi mbo dimmini jalaŋeji makko ɗi jeeɗiɗi ɗi fof ɗi ndendi ɗi korimo notade mon jogui konjam maraɗam ɓuuri duuɓi nogas ɗum koye kaba ɓalejo waɗa si jalaŋji ɗi calinoma ko ɗam konjam addete gertogal hirte bo hirti gertogal ngal
mo wisi jalaŋeji ɗi mo toppi ko jammo dimbi jeeɗiɗi ɗi fof hay woto ɗum notaki bo mo addo e pucci makko mo wowi haɓirede o mo watti arkabeji mo watti hirke ɗe mo watti karafe fof mo immi mo ƴeeŋi e bahillo andi ko bahillo femnata ɗo ƴeeŋirteɗo mo jooɗi he mama labbo fewnata ɗo jotteɗo mo nangi e garanke ɗum woni garanke fewnata karafe mo taki leɓol tetogol kada mo juluji ɗi juuli ngal caggal immi caggal tawtingal yeeso ngal ɓenni yeeso wuyaari cura ngurutori ɓaawo mbo yi sayi ko mbaɗa joko jamɗe mbatten sayi ko yiɓa bisimillah ɓe kaɓɓi he jamɗe ɓe korondidi sayi ko mbaɗa rutti ɓe kaɓɓi he gandal o liɓi barka sella konngol e leydi o tacci mo leggal dande ƴiƴam waaci mo jippi omo jogii bidongel toskel omo sooɗo ƴiƴam barka sella konngol ɗo aali dama so toto wonno to ɗi jogii jalan felɗe tati ngoɗo felgo hay jemma ñalawma felgo ngo ɗi faƴa leggal huɓɓaka to lees felgo woto ngo ɗi ɓuri wajjude ƴiƴam ɗum iwata gertogal i woofi e taɓɓo ngo ko ɗon Ali Dama so laari fergo mum faƴol ngo mo wi rewɓe makko ɓe giɗo am mo maayi hanki gande gonno rewɓe mbimo haɓa gueɗe ma o yiɓe barka wurani hannde ngoɗo felgo ko haalta ɗo ko ɗum ko mayde barka mo maɓɓi pucci mo laaro e hokko gonga mo yettima tawi saki Oumar ɗi oppini i tampino on soɗima ha laaɓi juuɗe mum mo yetti tan mo yi hoore barka nde ɗi seeti e ɓannu ndu mo wiyani salamu aleykum mo wiyani jaam ñalli mboyi an ko barka mbarɗa ɗo sayi ko mari ko barka mbarmi ɗo mbo wi hoko o waɗima o wi ko julmi juulani wadde minen o wi an julmi juulani ko an waɗi ɗum sayi ko yimbo ha ɓe nattodiri haade jila ko wonno alasara ha heede futuro aali yi joni ko yimɓe tato haɓata ɗum tan dogi hay hoɗande makko nde mbo woori mo mooloyi Cheikh Amadou mbo yetti mbo wi Cheikh Amadou allaji kam ko jaalu Cheikh Amadou wimo Allah ko goto pet mbo tawa na noon mbinoɗa mi ha nowru am nani min mi sikkanno ko Allah ɗimmo o rewimi han o wi hokka o waɗi o wi ceerno biyeteɗo sayku o Cheikh Amadou jali mo yimo wari barka sella konngol Cheikh Amadou wimo mi haalanno on mo yi mi adi molade ma Cheikh wimo adu noon a wawata ɗum wonde ko ma duttoɗa Idrissa Diaw wi saminima kanko e debbo makko Jaam Mbaalo e Issa ɓiɗɗo makko e koto makko ɗi e Mamadou Diaw e Issa Diaw miirawo makko ɓe jotto e mbima jikke ɓuuri jawdi jenggi bambaɗo yeddu sehlagal wasi waɗiɗo wattinta balɗe mbiɓe tan ñande tati nde ɗaɓe pecci nde gandiranta jikke ɓurani jawdi jolle abiyonta a yoɓani biye place uji ɗi limet ha yimɓe keewi kalise o limeta ɗi manki ha ande ko an woni a waɗani biye ko ñan ɓanduma ɓuuri yarde karawasuji salimalije
guite ɓurema larde télévision daw ko juusi guite télévision